Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓɓindu jayndeli moɗon fulfulde fo ɗo woni kala salminama juurama walla mbiyen goto fof salminama inde kono kadi manama yettore non dañirton robbindu jayndeli moɗon subaka foof ɗum noon Amadou Seren ɓe amen ni jijjitaka goto fof salminama juurama bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma banimba Aissata Ndiaye jam walema kono haɗan woɗɗude calminali kadi mi artata ko namdinomi hanki ko winoma hanki yaduɗo hen kas café walla nimmoɗa ɗo capsere annen a yiɓe ɓe mbi vraiment ko capsere café walla café ene moƴƴi Amadou capsere o ko ɗo cohluɗa ɗum ɗo e dow plateau taw sa yi bisimilla tan mbiyata ko hoccu kas mi yara mi wiya mba jokkene gonne meɗen gulna dande ha para yo ko ɗum ɓuuri moƴƴude par ce que ne jangi Aissata aɗa jangol ne ene hamdi jangol ñobbat dande kadi a softata noon tigui wadde ma dañ ɗo kas ma café o kono noon hayso buuro arani buuro kam ne wawi wonde caggal caméra buuru ni meɗen andi haade men yetta tawto ko Samba Diop e kaw Abou gayni ɗum a toñiɓe de ɗum noon a jarama wadde min ɗaminimi inchallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw télévision Pindi TV ɗon gonɗon eɗen gonirɗon kala e nder dunde Baba Adama nde on calminama on jettama kadi on beltanama en mbiɓe kadi aljuma moƴƴo malaɗo amin ko journée ɗi gatti hande jayndeji meɗen Aissata Ndiaye dawri ko konnguli mawɗo leydi ndi suuti hanki e naatgol ko yuti ko e uddirgol cuuɗi ñawoji leydi men Sénégal suuti hen konnguli mantiniɗi kono wanne kadi ne tawe hen woni seppo gomo witengu ñolanko ɗum ko hande e nder yoga e diwanuji leydi men Sénégal non tigui ma tawe nder jaynde quotidien le quotidien tigui ko nden ɗon jayde gudditirten ɗum ɗon noon mawɗo leydi ndi suuti konnguli ko haare gam haɓade ɓe ganduɗa ɓe ko waɗoɓe gueɗe kantoride woni terrorisme ɗum ɗon noon jayde wi tan ko hol joni joni on joguitari ndi mawɗo leydi ndi jogui to banggue ñawoje sabima noon haw habri wonde ko fayi arde ko mawo kay ma kuulal ngal ganduɗa ngal ko kaɓotogal kala ko fate banggue mbiyen ha joni waɗa boniyankago tawi noon ko banggue rende leydi men Sénégal ene tawe e hello tati e jayde witende quotidien le quotidien Vox Populi nden ɗon jayde ari ko e konngudi mawɗo leydi ndi ha joni gam haɓare tigui e kulhuli jogaɗi to banggue waɗa boniyankago leydi men Sénégal saabi noon ha mawɗo leydi ndi wiɗi konngudi jogoɗen reftude so wiide wonde eɗen poti kay heɓanade gam huccidde e caɗele ɗum ɗon noon ko konngudi mawɗo leydi ɗi deftuɗen ɗum ɗon noon ko discours hanki mo suuti gam tigui fewde eɓe ganduɗa ko waɗoɓe gueɗe kantoride woni jihadi woni ɓe ganduɗa ko waɗo wiyoɓe ene mbaɗa jihad ɗum ɗon noon jayde kadi ne siftoro konngudi makko ɗe wi wonde mawo kay manam ɓayin kuulal ngal nawe toon to suudu saɗa e leydi meɗen gam ha joni ngal kuulal jogo tigui ndenka leydi Sénégal jayde enquête koye ɗin ɗon konngudi arti haare gam haɓade waɗa boniyankoɓe ɗum ɗon noon jayde wi tan ko jihad mo Macky Sall o suuti konngudi noon kewɗi kanko mawɗo leydi ndi noon o holliti wonde mawo kay ɓayin kuulal ngal ganduɗa ngal haɓoto ko waɗa boniyankoɓe ɗum ɗon noon e wiide makko ngal ɗon kuulal noon ma kay tambo kala tan gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko attentat so tawi waɗama ko noonne kadi eɓe ganduɗa ɓe ko aroɓe ina cooda ɓiɓe leydi ndi walla mbiyen ina punta ɗumen ina nawda ɗumen gam waɗoyde ɗumen heblo ko yutti ko e terrorisme woni waɗa boniyankagu ɗum ɗon noon maw leydi ndi kadi holliti wonde alay saago gaccen hakkillaji men e nder internet uji ɗi ɓe ganduɗa kay ina layna hen ko yutti ko e gueɗe waɗa boniyankagu L'As quotidien nden jayde ha hande ko hen arti on ɗon rentrée solennel to banggue kuruji e tribunal ji leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayde wi tan ko ha joni yidde mawɗo leydi ndi ina tawe hen gam haɓade ko fate banggue waɗ boniyankoɓe o suuti hen konnguli jaaji ine tawe e nder jayde L'As quotidien L'Observateur L'Obs jayde nden ɗon wayli sawru mbaggu ari koye titre goɗɗo taweteɗo nder jayde leydi men Sénégal jayde groupe Futurs Médias nde noon ene wayno ari kay koko yewiti ko ha joni gam haɓadeɓe walla saladeɓe ko yewiti ko ƴellitgol kuɓam leydi men Sénégal joggomo ñolanka ene wayno tan hunima ma oɗo aljuma wul diaw e nder jokli Sénégal ɗum ɗon noon hollitama kadi ko tolni e région ngaji jeeɗiɗi nder leydi ndi ma kay juɓɓin hono gon seppo yuɓɓintego ɗo e wuro lamborgo ngo Dakar kono ɗum ko e nder jayde L'Observateur ina tawe hen dawrugol ɗum ɗon noon hollitama kay ko caggal tan nde ɓe beldidno e lebbi jawtuɗi joni joni o kay ne wayno ko ɗurnali kam e mette joli hakkude Abdoulaye Wade e président Macky Sall ɗum ɗon noon jayde nde sifo holko jeeyi on sababu e wiide mayre kay ende sifo holno Karim Wade e président Abdou Diouf ene wayno gartiri ha joni mette e
lural hakkunde ben don horeɓe leɗɗele ɗiɗo an wiyata jayde gendire le soleil tigi ko jayde an nde woɗani tigi ɗo e Anne Marise ɗum ɗon noon ko Konngudi Abdoulaye Diallo nde yewtidi tigi e nde ɗon jayde kanko jagoɗo kalfinaɗo kala ko yewte banggue copreje kam e kala ko yewte banggue boñ kam e ha joni mbiyen e gueɗe muɗum o holliti noon wonde ko leydi men Sénégal ina kay yara no hannirta ni to banggue moƴƴere konngudi makko jaaƴi ne tawe e hello sappo e ɗiɗi e sappo e tati e jayde le soleil kono ɗum ko konngudi goɗɗi walla mbiyen ko tawete hen goɗɗum ko yewti ko e dawrugol gendiri to banggue ha joni laabi mbiyen laabi laaɗe jorɗe ɗum ɗon noon hollitama wonde ko tolni 5 milliards e haalis meɗen CFA ɗum noon tigui woni ko waɗate e kala hitande gam moƴƴitinde ko yewti ko e ujunnaji ɗiɗi e 63 kilométre to banggue laabi laaɗe jorɗi leydi men Sénégal ko stade wi e Sadio Mané ko ɗon guddirten robino men jayndeji stade ina wayno ari ha joni ko e caggal nde o suuɓa woni ballon d'or africain hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeenayyi ɗum ɗon noon jayde wi ko hoodere Sadio Mané ina wayno ina lewña kay ɓeɓe ganduɗa ɓe ha coyni ɗum ko ganduɗa ko woni mawɓe makko ene cuuti hen konngudi omo ganduɗa ko Ndofène Fall holliti wonde ko neɗɗo mbiyen mo ganduɗa kay Sadio Mané ko suggorko mo ganduɗa o ha hande ina kay hormi hoore muɗum kona ɗum ko biteɗo Antanas Tendeng suuti hen konngudi o wiide wonde ko ɗo ballon d'or ene wayno ene wawi tigui nawdemo ganduɗa ko kay ha joni e nden ɗo mo ganduɗa o ko mawɗo tawi kadi ko jerdirteɗo e fettoɓe mantiniɓe e nder windere nde biteɗo Boy Bandi kañumne kadi suuti hen konngudi so wiide wonde kigue hono kebgol makko oɗo ballon d'or fotani tigui tellindemo e nokku mo woni o e nder Afrique hani e windere nde Cheikh Sidi Ba kañumne holliti wonde oɗo ballon d'or kay ina wawi tigui rewa wadde feere haw wawa ƴettude ko yutti ko e ballon d'or mondial kona ɗum ko e koye on ballon d'or keddotoɗen caggal nde suuɓa hollitama wonde ko Mané Salah Mahrez Aubameyang hollitama kay wonde ko haare hesere wonande ɓeɗo tato kala kono kadi ne tawe hen Super Coupe d'Espagne Barcelone kañum tan foola hanki labtugal tawi fooliɓe ko Atlético saabima noon ha Real Madrid Atlético ma kay kawrite on ɗon final saabi noon jayde wi ko remake de 2014 ko fate on ɗon final ko ɗo uddi roɓiɗo men jaydeje oɗo subaka noon tigui Amadou uddi ten ko eɓore wonde woni tan kabaruji meɗen fait divers walla mbiyen gueɗe rendo Amadou gueɗe rendo hande noon yeehi ko toon to Casamance diwan mo Ziguinchor toon to Ziguinchor noon ko tiggu wedda beɗiɗo oɗo tiggu noon ko mataw tan yummum jibini ha gayni weddi ina wiye Bintou Sambo kanko Bintou Sambo noon o dañi tan ko duuɓi nogas e goho kanko cukalel nguel ñande mataw 50 fayi 51 nden tan o garwi ɓeɓe ganduɗa goni koreji makko ƴewtidi amo wonde garwugol ɗum noon nde o yeehi mataw e nder ladde toon to ganduɗa kañum woni tan Asunka koye nder ladde Amadou tigui woni nan koye commune mo Moulomp toon to Ziguinchor ɗum noon woni ko ganduɗa e Amadou ina hawni oɗo tiggu ganduɗa weddama balɗe 6 Amadou ngel yiita kono Allah waɗi mo mataw mo fittandu mum gasanta walla mo nanan taw saati Amadou yahata tigi ko ari fof oɗo Bintou Sambo ko jorɗo ɓernde ko noon mbiyirtenmo saabu Aissata Ndiaye neɗɗo ko wawno waade fof Allah waɗi sowima lebbi 9 cowgol no wayi musde musalla mum e mette mum saabu eɓe mbiya cowgol déjà jomum ene wayno ngala koyngal nana e aduna ngala nana e laakara saabu eɗen gandi gueɗɗe fof no cifori kala e saaha joni noon so tawi Allah hokki jomum jaam ala ko heddi so wona garwi ala to yahata so wona e ladde jibina kadi werlo toon tiggu o acca ɗum toon fodde balɗe 6 no mbinomi nane ene fonno tan wonde o yaha to fuɗɗo jibinede so jibinama ha haljiti woto jogo tiggu o yoro ko hande yimɓe ne mbawi mo en jogui moftoɓe tigguji kono noon mbiɗa andi waɗi ni ko kulol saabu o wona debbo desaɗo ko debbo mo ganduɗa o ko hoddiri yane muɗum walla mbiyen ferguitima jafoɗon e konngol Allah waɗi wayini aña woto tinede walla aña woto jinnaɓe muɗum mbadda réagir e mbadi gondi yaha jibinoya e ladde ko risque déjà laabi ɗiɗi risque gurnam makko e risque gurnam cukalel ngel kono cukalel ngel ko balɗe nani yeeso noon mbawten wiide ɗum saabu balɗe 9 tiggu eno balɗe 6 jafoɗon tiggu ene woni e ladde no gandirɗen ladde Casamance ne ganduɗa ne waɗi baroɗe ne waɗi ko songata e ngol jangol e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa jahoji tiggu ñamani yarani
Aissata Ndiaye ko huunde hulɓinide kono kadi ko kayisaji Allah mawɗi noon tigi Amadou hollita tan ko mo gaynani fo yahata saha Amadou jiyaɓe ganduɗa ni ine gona deedi sowo tawa jogaki gorko waɗa peeje foof gam tan ittude ronka iwde ma ɓiɗɗo o jibine ganda kala poddo yiide aduna ma yi aduna kono kadi kala poddo tan wurde ma wuur ƴeewa ngel ɗo liriyel balɗe 6 ene wone nder ladde balɗe 6 ganda ñamani yarani yiyani yummo yiyani baba holko wurnanno ɗum jomiraɗo joom bawɗe ɗum noon woni ko ganda muusi hamnima saabu debbo sowade lebbi 9 ko ɗum ɓuuri musde jibina ɓinguel nawa internat ji hande ne mbayno leydi e nder Sénégal te to jaaɗa fof ne waɗi internat ji sa nawi toon ɓiye maɓe jogonoma ɓinguel ma so tawi a rokkirtu toon walla a tottat ɓe autorisation pour garɗo ina yiiɗi ɓiɗɗo fo totte ɗum ɗon foof nanɗo kono ƴettude liriyel jibinayi ladde ha gayna kadi risque uji foof nani hen kanko amo wawno wasde hen fittandu makko ngel ɗo tigguyel kadi ne wawno wasde fittandu muɗum surtout pour wadde complété information kanko caggal nde tiggo yiita kanko ne kadi o fawama jungo o saaha mona e juuɗe dadiɓeɓe ɗum ɗon ni kadi mbo wani ko mboɗo wawi wiide ko conséquence laabi ɗiɗi ha laabi tati par ce que conséquence o woni reedu o yiɗano conséquence o jibini o yiiɗa o werlima conséquence goɗɗo ko ha joni o daɗani sababu mona e juuɗe tembeɗe andi ko ñawore vraiment hulɓinirde jogori fayida e dow makko ɗum ɗon ko wajade walla erade ɓe ganduɗa ɓe ene jogui on ɗon fannu tan kongol ngol ɗo mbajortomi ɓe so tawi neɗɗo yiiɗa jibinde tawi resaka yo rento jogo e gueɗe ko ɗum ɓuuri wonde lawol ɗum ɓuuri wonde lawol ko waji oɗo subaka fewde e yoga sukaɓe rewɓe woni lawol ko joɗade nanga hoore mum ala ni ko ganduɗa ine wiye yo wanni kono yo jooɗo nanga hoore muɗum mo resaka yo jooɗo nanga hoore muɗum ha Allah hokka ɗum ko foti dañde ko ɗum wonno komin gaddannomo ne roɓindu jayndeli moɗon ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗenno en e banggal caméra o yo Allah waɗan en aljuma moƴƴo malaɗo hokka en tawede kadi altine so Allahu lamdo jaaɓi